Jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande en garti oɗo ñalawma alarba hawri ko 17 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawnude ko toon to États-Unis puɗɗoɗen ɗum noon e jamma he walla kikiɗe policier tati mbarama toon to Pennsylvania hen ɗiɗo gañama ɗum noon ko caggal nde neɗɗo kadi ari groupe mabɓe felli ɗum man ƴeew yañaji oɗon détail jaltuɗo joni habruji men hande toon to États-Unis kamɓe laamu Donald Trump ɓene continue kadi ha hande habde kala ƴeftude kon kalɗo ko fate en mayde makko kanko Charlie Kirk ɗum noon ko sakiri ko ene wayno ko hande ɓe porsi hono e télévision ABC suspendude hono Jimmy Kimmel show muɗum jaltanoɗo jamma foof toon to Washington hande toon to suudu représentant hono kanko représentante Ilhan Omar ene wayno kadi o sowi vote pour ittude responsabilité makko e gomu moɓe jeeyda ko fati éducation yarani yesso habruji men international puɗɗoɗen ko toon to Malawi ɗum noon woteji nana mbaɗa toon pour suɓade gardotoɗo leydi résultat ji gasani taw kono noon fuɗɗi yaltuto oɗo saji no ko kanko gardinoɗo leydi hono kanko biyeteɗo Mutarika kanko woni yesso toon to Sénégal biyeteɗo Saliou Silla nangama e ñalawma ɗum noon sibabude caggal won coggu kalis keno abboye milliarduji 5 francs CFA toon to Mauritanie ɗum noon rapporteur mo Nations Unies pour wiide wonde ko gueɗe parti immigré ji toon to Mauritanie ko gueɗe ɗe ɗoftaki innamade habruji men international cekkitoɗen ko toon to Gaza Union européenne ɓe pelliti wiide ɓe mbaɗa sanction ngaji e ministre uji ɗiɗi Israël naaɓe ɗum noon ko yimɓe jaaɓe extrême droite ɗum won titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu joni jañɗen hen ko musidɗo mon Amadou Touré halte mon ma en gartu joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire mon ha binden e gardidi titruji men ni e nder habruji jaltude ko ɓoyani koɓe mbi wonde ko pellodiral waɗi toon to Pennsylvania a ñalawma alarbande ko neɗɗo goto e tawi policier ji ñu ene daari o yaltini fetel makko felliɓe turnade kanko mawɗo police ɗo ngalɗo pellodiral waɗi ɗo hono kanko biyeteɗo Christopher Perry sibabude pellugol ngol ɗon policier ji tati maayi hen policier ji ɗiɗi gañima nana goni hôpital oɗo sadio en kono noon kadi o haali wi wonde ko kanko pellanno gorema ko maayi hen ha hande toon to États-Unis tugnadi kadi ko yalti hen toon to congrès hono kanko Susan Monares ɗum noon kanko wonno gardinoɗo FBI ceyakaɗo ko balɗe ɓennude o wawi arde toon kadi toon to congrès ɗum noon ko hunde nde ganduɗa en kanko waare makko e wiyanoma wonde ko gardiɗo département santé e service humain hono kanko Robert F Kennedy Junior en wayno haalino wino ko Susan Monares fotani yaade haldude jaydiyankoɓe fotani haldude hay gueɗe ko fate en holno sekira e gueɗe ban kono noon ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Susan nde wawi narido en wayno ko wawi haalde gueɗe kewɗe ɗum noon o sakti ɗon o wi wonde ko ɓeydi sekdemo kanko e Robert F Kennedy won gueɗe ɗe o wi o signin yamiroɗo ko fate en wajuji parɗe ɗum noon o wi wonde kanko signita ɗum par ce que ɗum ɗon nde fawake science kanko hoore makko wi o jabodiri ni e Robert F Kennedy pour wiide est ce que kañum horum ne jogui base holko woni sababu ne jaɓa ɗiɗo recommandation ngaji pour kanko wiide mo kanko hoore mo yo signé kono wiide makko wi ko Robert F Kennedy kañum hoore mo wi wonde ko ala base scientifique kono il faut ko signé so signani en wayno ko kañum horum ma haalde hono Maison Blanche ɗum noon ko Donald Trump beele mo seke ko wawi wonde fof wi ko woni ko ɗum ɗo ko ɗum waɗi o seka toon donc ene wayno ko kanko hoore makko o ardi toon kadi koye debbo goɗɗo docteur biyeteɗo Huri waɗi ɗum yaltude CDC caggal nde kanko Monares no sekande e docteur ɓe hewɓe woɗɓe joguiɓe karallagal ardinoɓe département ji goɗɗi waɗi ɗumen yaltude ko sibabu en gandi hankkadi kanko gardiɗo oɗo sa joni département cellal e ressources humaines hono kanko Robert F Kennedy ene waɗi yimɓeɓe waɗata ɗen ɓe ene wayno hankkadi ko yimɓe joguiɓe kadi peeje contre science ɗum noon ko ɗum waɗi kamɓe foof jalti ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko hunde ɗaminode mabɓe garton toon to congrès ha hande e nder tugnade kadi battande ko fate mayde makko kanko Charlie Kirk min kalin hanki hono kanko Nancy Mace ɗum noon ko représentante jeyaɗo toon to Caroline du Sud o ƴeftini hanki anni pour wiide wonde komo noddi hande mo waɗ proposition pour hono biyeteɗo Ilhan Omar représentante jeyaɗo toon to Minnesota e kadi kañum hoore ɗum ko originaire mum ko Somali proposition no waɗe beele kañum hoore ɗum kala responsabilité ɗi joguino e nder comité moɓe ndendi o comité fata e jangde beele responsabilité mum itte kono e woteji baɗɗi hande hono
kanko Elan Umar en wani woteji ɗi en keɓani kamɓe koɓe jinno ko pour yaltindemo tugnata hande résultat jaltuɗi ɗon en wayno koɓe dañi ko 214 contre 213 ɗum noon ne wayno ɗum firti wonde ko wani ko kamɓe démocrate ɓe gotani ko démocrate en kamɓe république gotani ko républicain ji ɗum noon e wayno ko ɗiɗo woteji il faut ko waɗa ko wona majorité ji ɗiɗi kamɓe sous représentant ji nde ɓe mbawa ittudemo kanko responsabilité ji makko ko wawi wonde fof kanko Nancy Mace omon continue hande wiide wonde ko mawad feere fof beele Elian Omar beele kañum hoorumi yaltine leydi États-Unis nawte leydi muɗum toon to jeeya to Somalie ɗum ɗo fof noon ari ko e wiide makko kanko Mace wonde ko Neys Elan Omar e nder konguɗi ɗi o haalno o critique no hono kanko Kirk ko fate miijoji muɗum holno yimɓe e yiɗɓe jogade périlaji hono ɗum ɗo fof waɗi ko kanko biyeteɗo George Floyd nde maayi e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko ɗum donc woni kanko Nancy Mace ko artir tunnata hande Elan Omar ko haalata wi wonde ko ɗum ɗo fof ko kanko yiɗi tan ko hutorade won gueɗe won beela mo wawa hebde kalis par ce que ko jiɗɗo wonde gouverneur toon to Caroline du Sud ko wawi wonde fof woni ko caggal woto nde kanko Hakim Jeffrey ɗon ko numéro 2 toon to sud représentant o haali o wi wonde ko ɗum woni joni ko kamɓe républicain ji sarɗiyankoɓe wonɓe toon to congrès e congrès mo ɓe ɓuuri hewde ko ɗum woni ko ɓe mbaɗata oɗo saha joni wona laamade wadde gueɗe ɗe ganduɗa ala ko nawi ɗum e laamugol ɗum ɗo fof noon ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe républicain e kamɓe kadi e gardugol makko kanko Donald Trump ɓeɗon ɓeydo continde tooke ɗe e surtout kadi ƴewde kala neɗɗo kalɗo ko fate kanko mayde makko Charlie Kirk suwa ko joni suwa ko walla wadde feere ha jomum seke ko ɗum waɗi toon to ABC ɗum noon ko télévision mo ganduɗa kanko biyeteɗo Jimmy Kimmel ko neɗɗo kadi ko comédien gaddo show ji muɗum jamma ene wayno koye ñalawma hono kamɓe ABC ɓe mbisi babude commentaire uji kanko Jimmy Kimmel waɗi altine jamma ɗum noon koko fate en surtout mayde makko Charlie Kirk ko kanko Jimmy Kimmel o haali hen o wi wonde ko hono yimɓe jeeyaɓe maga oɗo saha joni nana liggo ha liggey pour ƴewde mawninde mayde makko kanko Charlie Kirk siftinde on tan kanko Jimmy Kimmel o fuɗɗi show makko gili hitande ujunnaji ɗiɗi e tati kono e wayni ko kanko ɓuri wonde hande kanko ɓurno wonde hande gandaɗo ko fate show ji gon toon ko comédien kadi ko gaddo yimɓe hewɓe taw ko hoɓɓe toon to oɗon télévision donc ene wayni ko pourtant ruttitade hono kanko Jimmy Kimmel ko taka ene wayni ko ñande altine jamma nde o haalino wi wonde ko oɗo suka barɗo hono kanko Charles Kirk e wayno o jeeno kanko hoore makko ko républicain e kadi ko pro Trump wonno kono ene wayno oɗo saha joni mega ɗum noon ko yimɓe kamɓe supporteur uji Donald Trump walla kanko Donald Trump signature makko wadi ko o wi wonde ko bandiji kañumen koyemen goni ko wadde peeje fof beele ne mbawa bonnude inde oɗo suka barɗo Charlie Kirk e mbawa kadi wiide ɗum wonde kañum hoorumum ko neɗɗo mo jeeno koye mumen e ɗum noon e wayni ko pour beele ene keɓa toɓɓe politique donc tungnana hande enen ko reporta ene wayni ko ñande talata kadi jamma hono kanko Jimmy Kimmel kadi o arti e même show oɗon jamma kadi o artiri ko critique de hono kanko vice président JD Vance surtout wiide wonde ko haaluji muɗum ɗi haali toon ɗum noon ko ndeɓe walla ndeɓe jiime goski makko toon to Arizona o wiide wonde ko ene wayni ko ɗiɗon haaluji ko haaluji ɗi moƴƴani ɗum ɗo fof ko hunde mettinde ko hunde addunde wonande wonde républicain ji walla won yimɓe ganduɗa kañumen koyemen supportuɓe oɗo télévision kaalisaji mumen addani ɗumen mettere kono ko hawni hen tan ene wayni ko kanko Donald Trump kono wona lebbi ko waɗi ɗum ɗo kanko hoore makko haalino wi wonde ko caggal nde ABC kañum hoɗum ƴefti décision wiide wonde ken hono kanko Colbert show makko ma dartini ɗum e mois de mai ɗum noon ene wayni ko kanko Donald Trump o wino guila nden ko foti rewde hen ko kanko biyeteɗo Jimmy Kimmel donc ko wawi wonde fof ne hawnaki taw ɗum ko coïncidence kono e woni ko kanko Donald Trump mo continue hande wiide wonde ko alay saago ɓeɗo fof waloɓe toon toñje mo walla toñje walla haalde gueɗe ɗe moƴƴani kamɓe ABC ɓe poti ko segde ɗumen kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Malawi tugnade kadi résultat ji jaltuɗi oɗo saha joni pour woteji bannoɗi toon oɗo ñalawma hande ɗum noon ko woteji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ene woni ko woteji résultat ji puɗɗima yaltude kono noon ko anda tan oɗo saha joni kono kanko mennoɗo wonde président mo toon to Malawi biyeteɗo Peter Mutharika
ko kanko woni oɗo sa joni ɗaminaɗo hawnaki maw gañi ɗi no woteji donc ene wayno ko kanko ko candidat parti démocratique progressiste mbiyata DPP e kanko hoore makko ene wayno ko wi wonde ko fuɗɗi limede ko kanko ɓuuri joga ɓuuri hewde toɓɓe ko kanko ardi candidat ji kewɗi goɗɗi ɗum noon koye région ngaji ɗi foof surtout région ngaji gonɗi zone to banggue worgo leydi ndi ene wayno ko hawnaki ɗo e subaka ma résultat ji définitif jalto toon to Sénégal tungnade ko yalti e Sénéweb hono kanko biyeteɗo Saliou Silla ɗum noon ne wayno ko aritama kanko hande ɗum noon garirgol makko kadi ko caggal nde kamɓe ankitoɓe ko fate habruji ɗiɗo kalisaji jeeyeteɗi walla gostodirteɗi goɗɗi soɓe tawi hen hunde nde ganduɗa ko turmuɗe ɗum waɗi ɓe continue enquête ɗum ɗon ɗum waɗi donc kamɓe division des investigations criminelles ɓe mbawi ƴeftude décision hande pour nangudemo kanko Saliou Silla noon e wayno kañum hoɗum jogui ko business uji yayata wostoto ko kalisaji non ko bureau makko jogui ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sa joni sibabunde ɗiɗo jeeguji ɗi ɓe jii e business makko taw kene abbo milliard uji 5 francs CFA jonki famde est ce que ko kalis laaɓɗo ko wawi wonde fof ene wayno ko mono joni waɗa garde à vue e kadi ene wayno ko foti nawede toon to pôle judiciaire financier habruji men hande toon to Tchad e ko yalti ñalawme o yalti ko hanki hono kamɓe assemblée walla sarɗiyankoɓe wonɓe toon to Tchad ene wayno ɓe mbawi wodde loi ɗum noon ko kulal kesal taw ko wawde ɓeydude juutedi hono gardiɗo leydi toon to Tchad holno fotata ɗum noon ene wayno ko oɗo sa joni ɓeydama ha yettima duuɓi 7 tungnade hande habruji gomiri toon taw kadi addi ɗum ko APA news mbi wonde ko kamɓe majorité yimɓe wonnoɓe toon ken wona 170 ene wayno ko kamɓe fof ɓe jaaɓi wonde ko ɓeydude dumunno mo kanko gardiɗo leydi toon wonata e laamu ɗum no wonna ko duuɓi 5 ɓe batti ɗum joni duuɓi 7 ɗiɗon duuɓi 7 kadi ene wayno ko caggal muɗum kadi e nder kuulal ngal ɓe mbi kadi kanko gardiɗo leydi on wawi kadi hesɗitinde ɗaɓɓude pour arditade leydi ndi taw kadi ko duuɓi 7 goɗɗi hande habruji men international toon to Niamey tungnade kadi e batu bongo toon hanki hono kamɓe jeeyaɓe e AES ɗum noon ko kamɓe Mali kamɓe Niger e kamɓe Burkina Faso ministre uji mabɓe des affaires étrangères ndendino toon ɗum noon dendigol mabɓe kadi ari ko taw kamɓe koye mabɓe ɓe goni e ƴewde décision mo ganduɗa pour yaltinde kamɓe ɗeɗe leyɗele tati cour pénal international ɗum noon e konngol makko kanko Mohamed Toumba ɗum ko premier ministre mo Niger par intérim o haali o wi wonde ko ene wayno ko ɗum ɗo ko anni e kamɓe ɗiɗo état ji tati wawde hesɗinde oɗo statut ciinaɗo toon to Rome e kañum ko kañum wonno cosɗo cour pénal international e nder konnguɗi makko tan à la fin ko wi wonde ene wayno ko cour pénal international e wayno ko ɓuri tampinde ko état ji africain ji donc ala fof gueɗe ɗe waɗata donc ene wayno ko rimɗinani leyɗele Afrique ɗum noon kadi ene wayno ko yanti hen kadi jayndiyankoji goɗɗi ko haala so ƴeewi ko wayno États-Unis walla ko wayno même hay France cour pénal international ala doole toon no fewi haysino ɗeɗo leyɗele fof e cour pénal international ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko premier ministre Mohamed Toumba ɗum noon ko kanko woni jaɓɓiɗo ministre des affaires étrangères jeeyaɗi toon to Burkina Faso e jeeyaɗi toon to Mali o wi wonde ko ene wayno ko kamɓe leyɗele jeeyaɗe AES maɓe mbaɗa kamɓe ne tribunal maɓɓe taw ko tribunal jeeyaɗo toon to leyɗele Sahel pour wawde ñaawde crime aji maɓɓe bonandeji baɗɗi e leyɗele jeeyaɗe Sahel wona leyɗele gonɗe Europe ene ñaawa kamɓe probléme uji maɓɓe donc e tungnade konngol gomingol toon to goto e yimɓe ɓe ganduɗa hen taw ko porte parole cour pénal international donc hono kanko biyeteɗo Margot Tedesco ɗum noon ko kanko addi communication toon to cour pénal international o wi wonde ene wayno ko ɗiɗo koɓe ɓeɗo ko ɓeɗo jeeyaɓe ko fati ɓeɗo jeeyaɓe AES ko takki cour pénal international ko ɗum ko hunde nde wodani kadi kala cour pénal international kala nde ƴefti dossier surtout dossier partuɗe ko fate Afrique en wani ko Afrique naɓe kañumen koyemen gañumen gaddata oɗo dossier mumen wona kamɓe cour pénal international eɓe jaaha ɓe jilloyo eɓe jaaha to wona hajuji mabɓe donc rokki yeruji kewɗi wona Afrique tan en wayno ko oɗo sadio joni kamɓe cour pénal international eɓene jogui dossier partuɗe Ukraine dossier partuɗe Georgie Palestine Venezuela e Philippines donc ene wayno ko so tawi takkama tan wiyama ko leyɗel Afrique tan kamɓe cour pénal international ɓe jiiɗi ñawde yimɓe jeeyaɓe toon ɗum ko wona gonga hande rapport uji gummiriɗi toon to États-Unis hono kamɓe États-Unis ɓe mbi wonde ko yimɓe mercenaire uji wonnoɓe toon to Mali jeeyaɓe e Wagner ko wanna ɗumen toon pour wallude
laamu militaire uji gongu toon to Mali pour habde wat boniyankoɓe men ko ɗum ɗo en ko hunde nde yarani yeeso donc siftini ɗon tan en wani ko dumunaji ɓen ɗi hono kamɓe États-Unis eɓen continue wadde yangarta toon jokkodirde e Mali surtout yen moƴƴitinde jokkodiral politique hakkude mabɓe ko way wonde fof en wayno ko oɗo sa joni ala taw jokkodiral officiel gongal hakkude mabɓe kamɓe Mali e États-Unis kono en wayno ko ɗum États-Unis haali hande toon to Mauritanie ɗum noon ko habaruji men international tungnade kadi e rapporteur mo Nations Unies mo nelduno toon noon kanko biyeteɗo gayaɗo ɗum noon ko en wani ko Nations Unies nelnomo toon to Mauritanie o waɗi toon kene wona balɗe sappo surtout toon to Nouakchott e nder ko haali rapport makko mo waɗi o wi wonde ko fate no Mauritanie hayso ko gonga waɗi nokkuji ɗi ganduɗa ene wawi wadde hen yimɓe immigré ji nokku waɗi kadi peeje no wawi taccinirde walla no yaltinirta ɓeɗon yimɓe immigré ji kono noon ko peeje walla holno hutorto walla holno liggorto walla holno wawata no nanguirta ɓeɗo yimɓe no yaltinirta ɗumen e leydi Mauritanie ko ɗum ɗo ko sifaji ɗi ganduɗa ɗoftaki haqqi inamade waɗi Mauritanie kene wonde balɗe sappo ko ɗum woni ko haali toon o haali hen gueɗe kewɗe ko fate surtout yimɓe immigré ji nangueteɓe toon to Mauritanie ɗum noon ko campagne mo kamɓe laamu Mauritanie jogui oɗo dumunu foof yaltinde kala wonɓe toon to Mauritanie ɓe ngala kayitaji e wiide mabɓe o wi donc ene wayno ko noɓe nanguirta yimɓeɓe ni walla noɓe diddirta yimɓeɓe ni walla noɓe haysigo yimɓe nangaɓe condition ngaji ɓe mbaɗata ɗumen ɗi ko condition ngaji ɗi ɗoftaki haqqinne made hande habaruji men international toon to Sénégal tugnade kadi e ko winda toon to Sénéweb hono kanko juge walla kanko président de juge d'instruction ɗum noon wayno ko kanko kadi addi cabinet mo ganduɗa kanko Mohamed Ngom Farba Ngom dossier makko toon woni ene wayno o wari hande o fotte kadi janiyankoɓe ɗum noon ko haalde holko woni famnudimi holko woni décision makko wadde mo salade mo rokkude liberté provisoire hono kanko Farba Ngom salade ni hay Farba Ngom kañum hoore mum nawe nokkuji ɗum ganduɗa en yiiɗi safrede ɗum noon ko caggal leydi e wiide makko wade o wi wonde ko hay sindu ko yimɓe haralleɓe ko fate cellal mbawi haalde wi wonde ko Farba Ngom wona celluɗo wonde nokku ɗo woni ɗo en kadi wona nokku ɗo foti wonde kono ene wayno ko ɓen kalani mbidi wonde ko kanko hoore makko foti yaltinede oɗon nokku donc e ɗum ɗon kadi ko hunde ganduɗa en kanko juge o refti hen o wi wonde ko hay sinde expert uji ɗi en ko mbawi haalde wonde ko kanko Farba Ngom wona celluɗo walla cellal makko fotani o yaadani e nokku ɗo sokaɗo ɗum noon e wayno ko wiide makko kadi ɗiɗon expert uji kañum en koye men ñaawani walla jamirani wonde ko kanko foti yaltinede donc ne wayno ko kanko magistrat instructeur o wi wonde ko ɗum waɗi neldudemo toon to pavillon spécial gonɗo toon to hôpital Le Dantec ɗum woni solution moɓe ƴefti pour bele mbawde hokkudemo chance so tawi o sellani o wawa toon safrede e kadi o continde wawde rendemo tawde o suwa ñawetewo ɗum noon e wiide makko kadi ɓeydi hen oɗo décision mo ƴefti fawi koye kuulal capannayyi e kuulal temedere e nogas jeenayyi code procédure pénal e ɗum noon kadi ko ɗeɗon kuule kañumen jamiri ko kala tuumaɗo walla kala nangaɗo so tawi yamirode médical arani wiide ɗum yo yaltu ɗum noon e wayno ko oɗo sa joni kadi nokku ɗo waɗata ko kadi mawo safre taw ko kamɓe ƴefti en charge habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Union européenne e tungnade kadi eko yalti to Radio France International ono kamɓe Union européenne commission mabɓe ne wayni ñalawma alarba ɓe mbawi ƴeftude décision wiide wonde ko alay saago ɓe sanctionna yimɓe ɗiɗo taw ko ministre uji jeeyaɗo e gouvernement makko kanko Benjamin Netanyahu oɗon décision ari ko kanko gardiɗo mawɗo diplomatie Union européenne ono kanko Kaja Kallas wiide makko waddi wi wonde ko ɗiɗo ministre uji ɗi ko yimɓe ɓe ganduɗa waɗɓe gueɗe bonɗe e surtout yen e nder ɗo haare wonande toon to Gaza ɓeɗo kadi jeeya koye gouvernement kanko Benjamin Netanyahu siftinde on tan ko kanko Benjamin Netanyahu kanko hoore makko ñawone ko fawe makko taw ko cour pénal international ɗum noon e wayni ko mandat d'arrêt international ko fawa e dande makko ko wawi wonde foof ɓeɗo ɗiɗo kadi ene wayni ko yimɓe ɗiɗo ministre uji ɗiɗi ko hen goto ko biyeteɗo Itamar Ben Gavir ko neɗɗo mo ganduɗa en ko kañum hoore mum rokki kanko Benjamin Netanyahu gueɗe bonɗe ɗe wallata oɗo sa joni toon to Gaza goɗɗo o kadi ne wayno ko kañum hoore mum ko biyeteɗo Osman Yehudit ɗum noon ne wayno kañum hoore mum ko yimɓe ɓe ganduɗa en wiyeteɓe extrême droite
beɗo yimɓe noon e wani ko groupe maɓɓe ko groupe mo ganduɗa saliɓe no fewi ko fate hay solution walla hay jamno dañirte toon tonto Palestine walla même hay ko fate état Palestine kañum hoore yum yo créé ko wawi wonde fof en wani kamɓe Union européenne tugnade kadi koɓe jaɓodiri ɓe mbi wonde ko alay saago ɓe pawi ɓeɗo sanction ngaji e kadi kala ko gummoto ngu tonto Union européenne fadde tonto Israël maɓe ɓeydu hen ko fate e frais de douane ɗum noon ɓeydude ɗum si babunde ɗiɗo ministre uji ɗiɗi. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogan noon hannde e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alarba 17 lewru septembre hitande ujunaji 20 gasi ha laaɓi ɗum noon ma en gartu janggo so Allah jaaɓi ko musidɗo mon Amadou Touré haaldan en won yen mbaali jaam jarama.